Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu waɗi gidal sirru be daraniɗo jam'iya APC ha cuɓol ngam subtugo gomnajo keso ha diwal Edo. Gomnajo diwal Edo ɓoymajo Senator Adams Oshomole be ministajo hakkilanki hukuma gallure Niger Delta Abubakar Momo on ardi Musta Okbe Hello be ballo mako Musta Dennis Edahosa warugo yi'a Tinubu. Adams Oshomole laatiɗo ardiɗo jam'iya APC ha diwal Edo wi jam'iya mako nga APC heɓan nasaraku ha cuɓol man ngam ɓiɓɓe jam'iya PDP laamotonga ha diwal Edo man ɗo kaɓa hakkunde muɗum, hunde bo nde jam'iya APC botorto. Ha ragare Musta Oshomole wi ɓe ngaddani ardiɗo lesdi Nigeria wato Bola Ahmed Tinubu daraniɗo jam'iya maɓɓe ha cuɓol Edo. Hawtade be andinki Tinubu taskara ka ɓe taskiti ngam titango cuɓi ɗin.